Pinal TV on calminama on jettama on beltanama on calmini dendagal yiɓiyankoɓe kala e to goni ene goniri kala wonɓe Mali e caggal Mali kala en garti wattande on kadi yewtere moɗon wiyetede yewtere gurdam fulɓe waɗore e yontere kala e oɗo saaha arata waɗande moon yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba to cuuɗi meɗen wiyde Sembane ñalawma hannde ono eɗen noddi gayi mawɗi e nder gayi kadi ko yimɓe daraniɓe leñol ngol no feewi ɓe ngannduɗaa ɓe golle mumen battini no feewi e diwan mumen mo ngoni o e ma en ngar namnade ɓe gooto fof inde mum e yettode mum e caggal ɗum ngarten e maɓɓe ɗum noon bisimilla ma an keɗɗum jogonano. Assalamu aleykum bandiraɓe, miɗi salmina kala bandiraɓe yewoɓe tefedde men e télé men fulɓe ɗum woni Pinal TV. Jam waale moɗon, jam ñalle moɗon, jam hiire moɗon. Noon hannde ari ɗo yettade on salmina on ko yimɓe endam Jombugu. Mino kalɗo mon ɗo mbiyeten ko Mamadou Seydou Dia. Mi woni président endam Jombugu cetal malngal hannde nde gonɗen ɗo. Min jetti moɗo salminde bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah e bandiraɓe fulɓe heɗiyankoɓe e daroɓe Pinal TV. E min mbiyetemi ko Yaya Amadou Yaya Mbo e ummade e endam Jombugu ɗo Bamako ɗo tetal Bamako. Min woni jeenani ke fedde nde. Inchallah. On calminama on beltanama en nani ko fedde enɗam Jombugu. So wiyama Jombugu noon yimɓe heeɓe ma lemo gona e ƴewde holto Jombugu woni e holko woni Jombugu. So on mbiyama hande o Jombugu Mamadou beele wonko mbawɗa haalande men holto Jombugu woni e nder diwan o e holto Jombugu tawate e oɗo saha joni. Assalamu aleykum bandiraɓe. Jombugu tawate koye nder région de Kay. Nder région de Kay sa yettima kay kam sa wi Jombugu holto heejiri ɓe kolle guura muna noon ene heewi ma en garoy hen yesso so Allah jaaɓi. Jombugu hoore mum kadi ko précisément ko kuñigari hoore mum kadi fedde nde base mum jooɗi kono noon ko fedde Jombugu naɓe enɗam Jombugu sa wi enɗam Jombugu ko Jombugu fof rendi nde gati fedde nde wona kuñigari tan daroni kala ko nde gollata ko Jombugu fof Jombugu fof kadi heeɓi nafoore enɗam Jombugu noon Jombugu na fof ne mbawi settade ɗum noon Jombugu raɓɓiɗin haala ka tan koye nder région de Kay jeeya. Assalamu aleykum rahmatullah. Jarama président Dia Mamadou Seydou a weltanama no feewi e Mbow. Naam. Beele on mbawɗa haalande men e Jombugu. Eyi Jombugu alhamdulillahi rabbil alamin Allah. E administrativement Jombugu woni koye nder région de Kay. E nder cercle de Kay. E ummade ɗa e Kabate fawndema e nder Sero. E Jombugu noon ko guure capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi joni ko e tan canton ko kuñi kadi wonno lamorgo Jombugu e nder guure capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɗe chef de canton ko Demba Sambala Diallo wonno chef de canton o joni ɗo ko kuñi kare ɗo e kuñi kare ko guure capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi no mbirumami ni ɗum lamorgo ngo wonno ko ɗo kuñi kare ɗo e Jombugu ko hakkude Kabatte e yahandema e Sero Jamanu ko ɗon woni e Jombugu e nder région de Kay e nder cercle de Kay. E nder to garanɗa men ɗo joni mbeɗa yiɗi gartana men e kuñakari hoore mum mbeɗa miiji onon ndiɗo fof kono kuñakari naɓe holko mbawɗa haalande men seeɗa e kuñakari e tarik mum seeɗa hol gueɗe mantindiɗe tawateɗe e nder wuuro kuñakari hade men arde fedde enɗam Jombugu. eyyi seɗen kala haala kuñikari eɗen kaw en kaani taw haalno kuñikari hono tagiri taw e fuɗo mum eyyi kuñikari nde fuɗɗotone de ko eɗen kaala e nannanti men ko debbo goto ni wiye kuñe o ummotono ko martumaniya ko wuuro Seɓɓe en arninde remde ɗo kuñikari ɗo joni noon soko kamɓe Seɓɓe ɓe soɓe jaato kuñe noon ɓe anda ka kuñe kara jehen to kuñe
jon kuñe kara ko noon nde transformation ha wonti kuña kaari e wuro ngo hande noon ko bamankoɓe e kasankoɓe e fulɓe ngoni ɗon e fulɓe woni ɗon noon ko yimɓe ko ferda e ko femba woni ɗon e joni ko ferda koko arduɓe e saykumar ko femba ko saykumar nde tawi ɗon no tubni e joni noon ko ni woni e kuña kaari e sifori e nder diwan kay joni noon golle tan ko hikkitindinɗe e nder kuña kaari ko affaire ndema e gaynaka e ko ɗum woni kuña kaari yaari no feewi eyyi eɗen nana kuña kaari Tata Cheikh Oumar Hayre Tappa Kirgu hono ɗen gueɗe wonko mbawɗa haalande men ɗum seeɗa eyyi joni sa ni eɗen puɗɗoro taw alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen jettuɗo taw ardiyankoɓe fedde nde no feewi gati hande ko sa nani Tata El Hadj Oumar Tall ko artuɓe El Hadj Oumar Tall nde arata nde o tawino nde ko royaume Massassi de Karta royaume Bamana de Massassi de Karta ko bamankoɓe aɗa andi Karta ko leydi bamarankoɓe wonno kuni karne joni e nder Karta joni noon hay lamnoɓe Sakket ko Diala Coulibaly witeno ko ɗon Saykumar tawimo tuɗum o sali enen nde warimu ɗum adani nde tataka waɗede ɗon pour bamarankoɓe wara murtude janggo e janggo mbiya kadi ene kapto ɗon fulɓe ɓe kadi ene tijjono kadi arsinar on saaha ko garowo nde habde Saykumar joni tataka won ɗon kadi wona camp pour nden habtori yimɓe arsinar ɗum woni tataka joƴƴina ɗon kirgo o kadi nde tataka nde o mataka kirgo wano tan kono taɓande ni taɓat kirgo tan nden o holli noon kaɗo gaska ɓoy judde foof yimɓe mayan ɗo ene hitan fof nde ko maaya ɗon nene ɓuuri yimɓe sappo nogas e nden duuɓinnuɗe mais joni noon guila laaɗe ɗe gadda ɗon koye aroɓe yeeso affaire ko fedde nde ko gollani kuñi kaari laaɗe mbaɗama ɗon joni pour lumbugol yimɓe wata yimɓe mbattude yoolade ɗon eyyi joni noon kirgo o ko guila tande tataka e hakkude mum e kirgo o ene wonanno métre uji hakke nogas mais hande mabbi ha yettima ɓalal ngal ha ɓalal ngal mabbi hande ni koye golle mum hande wona ɓamdugol ɓalal ngal ɗon eyyo joni noon ko kirgo Hayre Tappa nde noon ko ɗon min tawinde e histoire noon wonde ko gorko mawɗo goto remno ɗon no noon yawi ndema mum ko dañi ɗon ko yawi ɗum Allah watta ɗum nde Hayre joni noon ko ɗum woni mi mbawi haalandema affaire Hayre Tappa e kirgo e Tata El Hadj Oumar Tall ka beele wonko mbawɗa haalande men e joom wuroji kuña kaari ƴettude kuña kaari jooɗi faade joni beele wonko mbawɗa haalande men hay seeɗa walla lamɓe mum mawɓe o yiitaniɓe ɓe inde mumen kaala hono joni a haali gorko Diallo o beele wonko mbawɗa haalande men hen seeɗa eyyi joni noon affaire laamu kuñigal kam fuɗɗiɗam noon koye galle Dialluɓe e Kolonga ko ɓen fuɗɗi laamade caggal mum arti e juuɗe ɓanɓanɓe hadde ha joni ɗo gonɗon ɗo ko ɓanɓanɓe laami kuña kaari caggal e nder laamu ɓen noon nde tubakoɓe gaari nde batti e juuɗe e tubakoɓe chef de canton en o woni Demba Sadio Sambala Diallo o woni premier chef de canton on kadi heddi chef de canton yagal hande tubakoɓe gaari kadi yimɓe keeɓi indépendance mumen watta arrondissement ji min gonti e nder arrondissement de Ségala joni noon kuñi kaari wonti hande kam ko commune urbaine hande woni laami toon nde woni maire amen ko El Hadj Bassirou Moussa Nakko Ban o woni hande laami kuñi kaari beele guila kuña kaari jooɗi ko Bassirou Moussa tan woni maire walla on maire goɗɗo won alhamdulillah hande kadi ɗum koye dokke Allah guila décentralisation fuɗɗi maire hande kam mi sikkani sen heeɓo e nder Mali e tan puɗɗiɗo tan guila e temps Alpha ha yetto hande taw kañum woni maire hande kay El Hadj Bassirou Moussa Ban guila tan nde woote fuɗɗa e Mali affaire maire yagal ko kanko woni maire amen miɗen jettoro ɗum kadi Allah ɗum firti wadde oɗon jogui maire gollowo tigui tigui laaɓi gollowo tigui tigui gari kadi sa tan saɗa tan kala jiɗɗo laamade wuuro ma leydi yo famdire ɓiɓɓe wuuro mum gari ɓiɓɓe wuuro ngo kadi kanko guila décentralisation fuɗɗaki kanko wonno mawɗo jeunesse kuña kaari joni noon nde décentralisation ari wiya wote wa tan kan ɓiɓɓe kuña kaari cuɓɓimo directement yo pour o wona ardiyanke wuuro ngo eyyi nden ko ade e nder golle men kalten nde ko golle arande fedde nde fuɗɗi gollude nder kuña kaari fuɗɗiri tawne nde koye état civil kanko wonno hoorejo wonno jeunesse kanko wonno lamɗo e affaire état civil pour affaire mariage uji amen dewle amen e affaire judduji amen ɓiɓɓe amen taw ummat ɗon yaade ha Ségala e ndungu ndemowo acca guesa mum yawade balɗe ɗiɗi nde Ségala ene anni joni noon nde wi mbaɗ état civil
ɗo kuñikar ɗo ɗum kanko wonno mawɗo état civil o woni nde woode fuɗɗi tan ko kanko tan mbaɗi reconduit directement par ce que golle makko peewi ko gollowo ko jiɗɗo wuuro ngo par ce que a wawi wonde gollowo tawa yiiɗa nokkuma a wawi wonde gollowo tawa nende a famdira e ɓiɓɓe wuuro ma joni sa woni gollowo aɗa famdira e ɓiɓɓe wuuro ma aɗa famdira e gollidiɓe ma forcé nde a ɓooyan ɗon ko ɗum addanimo nde ha joni mo ɗon a jarama no feewi en gartat ceerno Mamadou e beele wonko mbawɗa haalande men seeɗa e joom wuuro en kuñakaari hol wonɓe joom wuuro en kuñakaari hannde ñalama hannde assalamu aleykum bandiraɓe salmino gongol kadi no Yaya Mbo haaldi ni ko noon hannde joom wuuro ko juuɗe ɓanɓanɓe ɓen ngoni ɗum woni galle joom wuuro koye jeera kuñaari hoore mum sayti ɓoɗo sayi galle joom wuuro ɓe kolatma galle ɓanɓe kamɓe oppano juuri mum e gilani nden ha joni ko juuri mabɓe woni no wiiri ni kamɓe goni joom wuuro en kamɓe kadi gardi affaire ɓangal laamu to maire to sa yi no haaldi ni ha ardima hunde a ɓooyi hen andu ko golle ma goni yaade no hani yadirde sa yi tan neɗɗo woni ɗon a ɓoyani a iwi an hoorema han dartade golle maɗa de no wiiri ni minen wuramen to wonde ko ardinama tan oppirama golle ɗum ala minen to amen to minen sa ardinama a wallete golle ɗe ko poɗɗa wallete ko bo ko ɗum gani hani ɗum hani waɗede nokkuji fof sa arni neɗɗo wallu jomum ɓay minen ardiɓe amen ɓe ala komin mbawi wiide sana ha joni Allah junno balɗe mabɓe moƴƴina batten maɓɓe gati ɓe tinni ɓanɓanɓe kamɓe gon jowruno mbirumi ni ko lamɗagam ko kamɓe kadi gardi affaire banggal laamu to eyyi ko ɗon ɓami ɓeydi a jarama Seydi Dia hade meɗen e jokkude yewtere nde en calmina ɗo fedde wiyetede fedde suttoro jangde tawa ko nden woni wallore yewtere men nde ɗo hande wawa wurde tigui tigui ɗum noon kadi ma en gar hettade hay président suudotoro jangde kanko hoore makko hono Doro Boya Sow lollirɗo garitoro ɗum noon eɗen mbiya suudotoro jangde ɓe jarama no fewi suudotoro jangde fedde darnede jangde ɗemɗe guinɗije ɓamtude e riwtude kadi won binnagal e nder diwan Kayi walla mbiyen hande diwan Nioro saabu Nioro woni région walla mbiyen e nder région ngaji ɗiɗi foof ha yaade toon to banggue Mauritanie eyyi mi salminimon bandiraɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaw TV Pinal on calminama beltanama en calmini heeɗiyankoɓe haaliyankoɓe e yewtere meɗen gurdam fulɓe nde musidɗo meɗen Diallo Barel Sambo waɗande men oɗon noon ko musidɗo mon Doro Boya Amadou Aliou gardiɗo dental suudotoro e jangde sikki ala bandiraɓe eɗen eri bandiraɓe e dental meɗen biyetegal suudotoro e jangde nde wonno won ko puɗɗiɗen gollade e nder ɗiɗo dumunnaji jawtuɗi en uddatino duɗal to Jamere en uddati duɗal gongal to Helsingan Kayi en uddati duɗal gongal to Lugupore leydi Bilel ɗum noon bandiraɓe tedduɓe kala jiɗɗo jokkade ngal ɗo dental ene wawi jokkodirde musidɗo mon Doro Boya Amadou Aliou garde dental ngal walla ko musidɗo meɗen Abdourahmane Masso cokko hoorejo walla jokkodira Diallo Barel Sambo sikki ala heeɗiyankoɓe e haaliyankoɓe on calminama on beltanama kadi eɗen tori bandiraɓe nde ballodirten e nde wonno dental ngal darne ko jangguinde e findinde e jokkodirde ɓiɓɓe torankoɓe hakkude jokkodirde leƴƴi e jokkodirde gure ɗum noon eɗen tori bandiraɓe nde enen foof ballodirten bel ma en mbaw jangguinde e findinde e jokkodirde gure ɗe kadi e wallude yimɓeɓe koɗa ñiiɓa e koɗorɗe mumen ko ɗum woni fandare dental meɗen suudotoro e jangde sikki ala en calmini heeɗiyankoɓe haaliyankoɓe no mbiɗen ni ko musidɗo mon Doro Boya Amadou Aliou ɗo e leydi meɗen Angola en calmini musidɗo men Diallo Barel Sambo ɗum noon en gartat e fedde enɗam jombuko so wiyama enɗam ko hunde welde no fewi Mbo beele wonko mbawɗa haalande men e golle ko fedde enɗam jombuko waɗi gila nde jooɗi faade joni eyyi alhamdulillah rabbil alamin en calmini kadi ha joni kadi hettiɓe men kadi e daroɓe men émission gurdam fulɓe donc haade men haalde ha affaire golle ko neɗɗo waɗi taw kaleninde holno jomum taw taguira taw
fedde nde holno no tagira ngari ɗo waɗin ɗo saha goto ko ɓiɓɓe Jombugu naɓe wonoɓe Bamako ɗo ɓe jonnoɓe ɗo ɓe eɓe jahodira haaɓe keeɓini nde hakkille joƴƴinde fedde nde no guure mabɓe nde gurdiri gurdam moƴƴam ɗum addani ɓe joƴƴinde fedde nde joni ɓe jinno ko guure capan jiɗɗe fof naate e ndeɗo fedde mais e nder mum noon ko guure 12 keeɓini nde hakkille fewnude fedde nde joni noon nde fedde nde fewna ha nde dari ɓe puɗɗori fof widinde ko état civil e waɗa kuñikaare ɗo pour ne nde guure gonɗe caggal kirguɗe e gonɗe caggal ga e kirgo fof gonɗe nde keɓaninde afiya pour ummade tan accude golle mumen yaade ha seeguel o tan balɗe 5 jeegom affaire juddu ɓiɓe affaire dewgal heɓaninde sa ƴimi on saha 90 jippade a tawande sukaɓe heɓaninde ngala judduji walla wiyde adde naissance en gadine babara mo mbiyata ko guese mum waɗa coyde jaa jooɗade balɗe 2 e nder arrondissement Séguel to taw keɓani juddu mbaɗa ranguji toon gacca golle mumen ɗum addani yimɓe heɓde miijo wadde état civil o par ce que ko caɗele mawɗe wonno on saha ɗum mbiya noon ko guure 10 ɗe ne jeeyi ha kadi ha ɗum fuɗɗi darade ha état civil o ma ha gasi guure 10 ɗe fof kadi jatiri caggal enɗam Jombugu nde kiram wi kañum accata inde nde bona ne wawi wonde enɗam kuñikari mais wi enɗam Jombugu continue enɗam Jombugu ha enɗam Jombugu nde laato ne wawi wonde nde duuɓi garoji ɗi kadi ma enɗam Jombugu rendiri kadi wonta kadi guure ɗe fof kadi gari natta hen gati hikka e anniversaire amen min nani won arɓe toon mellankoɓe kañum e guure goɗɗe yiddeni nde enɗam Jombugu no wontiri gotum voilà ɗum noon kako ko ɗum addana men nde marde inde nde ha joni eyyi joni noon holko enɗam Jombugu golle e nder kuñikari no heewi gadi affaire on saha koye nder kirgu oɗo mo jiiɗa nen nde en kam a yii kuñikari yeehi oɗo kirgu min jaranno oɗo kirgu min jaranno a huranno junggo ma nen nde ɗum woni gaadi voilà kirgo hoore mum soko ndiyam ari ndungu ko makko min jaranno eyyo no wuddiri ni ko noon min jaranno won tan ndiyam laabi no ndiyam arata e laabi ni e Bamako ɗo ni tan noon ndiyam no wayi ni ko ɗum min jaranno joni noon pour cellal nde nde laato e nder ɓiɓɓe kuñikari min kaali affaire ndiyam ceniɗam laaɓɗam ɗum woni nde min kaali affaire min pewnu sato dow mo jiiɗa toon o donc sato joni noon mbiɗen mbakkinoɗo ɗo catal amen Gabon gari wino ko galle fof yo yaltin kalis ha heeɓa code part mo KFW woni ONG allemande goto jinnoɗe nde fenandami oɗo sato e nder Mali fof mo wonno hen joni noon ko million ngaji 2 min pawno ɗi million ngaji joni noon ko enɗam Jombugu Gabon mbiɗen jarnoɓe ɗo addana men nde hebde ɗum par ce que galleji ɓooyi heɓani million ngaji 2 ɗi haade projet diwde amen nde Gabon naɓe tin ɗum tan ɓe neldi million ngaji 2 ɗi ɓe neldi amen to kuñikar to pour hokka KFW ha ndiyam ɗam heeɓo eyyi joni noon won raison ngaji kewɗi nan toon yinnoon kadi ko gardumi kay président wonko andi hen kanko ɗum wawi nde haalde en goɗɗi kadi ko min golli e nder kuñikari kala kadi ɗo dari hen kadi mami ɓeydu hen kadi deftere nde fewna ɗon e mémoire de fin d'étude kala ko kuñikar naɓe pewnuno e nder kuñikari ene nder defte eɗen ɗo defte ɗen wonda sa yi voilà ɗo ko deftere wotere ɗo ko wonde ndeɗo ko ndeɗo irno fewnede ndeɗo hay catal amen gongal France ene toon ndeɗo noon kadi ko ɓiɗɗo Bamakonaji goɗɗo kadi yi golle amen kadi e defte amen kadi wi kadi ne nde eɗen darta kadi nde andude ko kuñikaraɓe golli ndeɗo nde koɗo fewni ɗum woni defte ɗiɗi so tawi noon fedde nen nde kadi nde yimɓe yaltoɓe université ji ne gayna golle mumen yo pewnu defte mémoire e inde association ko dari so daraki nen nde ala foof kistoɗo ɗum heɓata eyyi joni noon ko wonnaɗo ko fof ɗo ala foof ko manda mais haala kadi yoɗani hunko goto tan jimi kadi ko président gam kadi jaña ko memi hen seeɗa ɗum woni welnata bisimilla président wonko mbawɗa ɓeydande men ko fedde nde ɓuuri gollade ko yiitini inchallah no yayambo haaldi ni fedde nde waɗi ko heewi en mbawa haalde ko fedde nde waɗi kuñigari ko foof e ko nde waɗe nder Jombugu ko foof no ndiyam ɗam no wirni ndiyam ɗam bandiraɓe ɓen tampuno e rewɓeɓe kadi ne tampuno ɓe gimmoto 2 heures du matin 3 heures du matin daroyde ndiyam bon yimɓeɓe daari ɗum mbin ni so goppirindani bandiraɓe men ne tampirandani 3 heures ma 2 heures rewɓe ɗanda ko hay goto ko wawa ɗanade joom galle so galle ma foftama hoorema wawa foftude ɗum woni ndiyam ɗam no wirini e ballal e ardiɓe enɗam Jombugu catal men gongal Gabon e heddiɓe fof no potiri do en keeɓi financement ene heewi seeɗa kam sego milliard o kam ko feccere milliard ko yiye affaire sato kuñigari o kuñigari naɓe noon wonko enɗam Jombugu feddine itti hokki hen ko heddi ko noon walloɓen ɓe balli hen ndiyam ɗam fewna caggal ko ndiyam ɗam fewna ko nde fewnte nde yimɓe wonno toon ɓe jamanu o dubli ɗum caggal mum kadi fedde nde kadi
nde jooɗori ko pour ballal wuro fedde nde mi wawi wiide ni sabu nani tan hunde ene wuro to jom wuro ɓe tampi min ɗanata ko minen min jotta ko sana ɓe pofti min gimmi min daari noon min dañi kadi kaali goɗɗo min mbi joni noon ndiyam ɗam yimɓe ɓurtima ndiyam ɗam na daren feere hol ndiyam ɗam kadi no gollere gollira min gasi ɓulli goɗɗi kadi e ardade fedde nde jeetade ennam jombugu ene guure hakke guure 13 somi jumani e nder aduna Allah he mono foof itti ko waɗi hakke ko Allah wawni ɗum ko fawa ko addi ɗum woni raccordement goɗɗo watta ndiyam ɗam kadi ɓeyditi wuro ngo kadi ɓeydi kadi foftude seeɗa ɗum ko affaire banggal ndiyam ɗam nde ndiyam ɗam ɓendi golleji komin mbaɗi ne heewi ko hakkilla men hedde goɗon ɗon ko min kalata gati Allah hokki amin kadi président bureau international ɗum Mamadou Amadou Sall ko neɗɗo dariɗo jiɗɗo wuro ngo elam jombugu ko waɗi e nder jombugu ko min mbawa haalde ɗum fof min gayna wono banggal développement guenale ene hen affaire ndiyam ene hen kono may guenale ɗe tarna no woodi kay et puis minen ko guenale ɗiɗi min jogui to mawɗe fof ene tarna ardiɓe ndemɓe kamɓe ɗo ɓe kala ko ɓe gimmani ɓe goppata mbiyata ko sana golle ɗe jettoyi ɓe darta ko noon hande ɗo min gonɗo min cakkiti fewde ni ko mini barrage no mbirumi ni e mawnen yayam wonen ɗo mo wawi ko bindi o windi ko o wawi holden ɗum bandiraɓe o haala hen hannde ɗo min gonɗo ko barrage min cakkiti fewnude pour affaire kadi ndema ka kadi yimɓe fof mbawa ɗannade so yimɓe fof ɗannima fewata ma daña wonɓe wuuro daña wonɓe ladde eyyi hannde ɗo min gonɗo komin cakkiti fewnude gollamen men ɗe ɗum ko mini barrage alhamdulillah ɗum ne golle mum kadi ene cours ma en garoy golle mum ko woni waɗe hannde ko kadi hakko nafoore mum ko yettinta jombugu nda wona kuñarnaɓe de barrage momin mbaɗi hannde kuñare waɗi kuñgari o ko naftortomo jombugu ne heewi guure ene heewi kamɓe ko ɓe gaari ha kuñgari ɓe jettini ɗum nellal ngal ɓe mbi kala nde gimmiɗo nde golle kalne min gati barrage mo mbaɗɗon kuñgari o minen jombugu na wonɓe ɗo foof miɗen dañ hen jam noon ko mbimi ko tan garteten ko fedde ennam jombugu nde ko jombugu nde darani wona kuñgari tan eyyi ɗum jimi ɓeydude ko yayambo ko noon golle ɗe ko waɗa kon heewi ne heewi koni ko windi ko ma mawne yayambo aro hen o fammina kadi bandiraɓe sa ɗum jinnomi ɓeydude eko yayambo ko jarama président en ceertan ha joni beele on mbaɗi sardin ŋaji fedde nde waɗi sardin ŋaji walla ende darani ko fate gaynaka walla hono ɗum e bandum beele wonko mbaɗɗon hen ɗum o sardiŋaji ɗi min mbaɗi ɗum e ɗum gila rawane alhamdulillahi kadi wonko ɗe jibini kadi rawane ɓamde rawane arde hikka ndeɓetere men nden iwonno ko guure goɗɗe ara kuñagari ara jombugu hande ko jombugu naɓe ndemata Allah e sababu barrage mo jombugu ennam jombugu waɗi ene jeeya ko yeyatno temedere fof malla capanɗe jeetati so arti ha capanɗe joyi arti capannayyi aɗaɗi barrage nafiide ɗum ko banggal sardiŋaji mbaɗaɗi ɗi sardiŋaji mbaɗaɗi ɗi noon ko remete ene heewi hen ɗum woni kolliŋe hen enen mbiyata ɗo salade kam no noddirte eyi salade ka salade aubergine e ñomo ko basalle ɗe ñomo ko ni ko nafi jombugu naɓe mi wawino mbiɗa haala fof mi gayen ni sen mbi joni eɗen lamdoɓe ɗo nodduno e lamdoɓe toon affaire koɓe nafiɓe toon ɓe mbawa haalda gasa o yimɓe sukaɓe men ko ɗannatono ɗannaki goni wuuro to golli ko dañi hen ko million-ngaji kamɓe koɓe cetti kalni amen ɗum bon ɗum noon minen ko mbimi ko ennam jombugu golle mum e mbawa haalde ha gasa sadde ngaji gonɗon hannde ɗi sababu mum ennam jombugu nde fewni barrage o gayni président on Mamadou Sall président bureau central o ande ko catte goni hen o addi remoɓe yo gara jangguina yimɓe wuuro ɓe ɓenne gaari jangguini yimɓe wuuro ɓe hay jooɗi ɗo mo kalden ɗo ɗum woni yayambo kanko ko affaire ndema ko ɗum o janggi ɗum woni golle makko kanko hormako sa yi minen ɗo hande weeli wawa haalde hunde ko gonɗo hen ganduɗo yayambo kala ko ennam jombugu ko haali oppuɗon ko ɗon wawi haalde gonga mi woni gardiɗo fedde nde hande koni kanko ne darde makko ne mo woni fedde kala jooɗimi somi haalani ɗum ma Allah namnomi gon gati neɗɗo so golli guila no wuuri yo haala eyyi affaire ndema ka ko ɗum woni ko janggi gandal mo kala ko andi o waɗani wuuro ngo no président o woni président o hande e nder Afrique ɗo sa wi Mamadou Sall ene famɗi mo anda Mamadou Sall Sénégal e Mali e Gambie ɓe o nafi ɓe koye mumen darto kala
fidi bo sardingaji ɗi raɓɓita halga ɗon somin mbaɗi sardingaji ɗi kadi ko remete ko alhamdulillah moƴƴi enen yeeye e nder jombugu na fof en nafta en daña hen eyyi ko ɗum jinnoɓe ɓeyde hen seeɗa hade men surtout taw mbiɗa yiɗi tampinɗen président Diafoɗa beele sardingaji ɗi beele projet ji won balluɗi hen walla ala ko enɗam jombugu tan darani hoore mum fuɗɗore ɗo ko ennam jombugu immi dari gadi so neɗɗo sa wiyam balli kam an hoorema daroto sa darima e waɗi keeɓa wolloɓe donc sa wiyam balli kam ala ko mbaɗɗa ɗum wallugol ma yawata président fulɓe mbi so neɗɗo wiya balli kam e jagga mbarodu tan yo taw hoore nde ene junggo ma ko jombugu naɓe kuɗanaɓe gadi darade taw puɗɗi remde sagan ko puɗɗiremde gonno hikka min keeɓi projet goɗɗo o walla men gila hoore kay ko golle mum min gonno projet o faasi ko banggal ko mbiɗen joni ko ndemaka jiɗɗo remde basalle jiɗɗo remde ñumogo jiɗɗo remde kollingue banggal ɗon kala ko moƴƴata e diwan e tagal ɗum so ɓenni e margol liɗɗi ɗi fewde ballaji enen mbirata noon ɗo liɗɗi marete ɗum nene golle mum ene hen pour tan nafoore ɓiɓɓe fulɓe eyi haala ka fof ko ɗon ardi ɓiɓɓe fulɓe wona ɓiɓɓe kuñarnaɓe ɓiɓɓe jombugu naɓe tan de kala ɗo mbawɗa wonde sa pullo mbiyami sa ari nder kuñagaɗi hay goto lamdota komo holto jeeyirama koni tangay ka pullo bisimilla ma saɗa wawi arde ndema guese nen toon ɗo remene toon ɗo liɗɗi marene ɗon te base men enen toon ko ndema e gaynaka e margol liɗɗi aw eyyi hande noon aɗa andi aduna so hunde yiɗi goɗɗi men ene waklo ne keewi ndiyameje ɗe ne joɗono ha ɓooya yimɓe ne gawa bon so woni en mari koye en pewni ɗo liɗɗi koye mum ne mbatte ɗum kadi ne walla leñol ngol no fewi an hoorema kam jallo woko ganduɗa e jombugu no fewi eyyi komi ɓeydi hen tan seeɗa eyyi ɗon jinnomi haalde seeɗa ko salamu a jarama en gartat e gaari mawdi ndi hono Yaya Mbow Yaya Mbow beele wonko mbawɗa haalande min ndemanteri ndi kay nafoore ko addani hande rewɓe jombugu saabu aɗa anndi rewɓe ñande fof ittanede roquette temen ɗiɗi yo yaha kadi min jiiɗi ko maaro welko kono tawi woni kamɓe koye maɓɓe ndemal koye maɓɓe mi sikki ɗum fof mata wata usta beele wonko mbawɗa jubbande men hen seeɗa eyi alhamdulillah rabbil alamin Allah ay waktude ɗiɗon ballaji kañum e ndemeteri ndi fuɗɗete kuñikari on saaha taw sukaɓe hewɓe ko ɗanniyankoɓe gonno taw ɓe jaɓani jottade on saaha ko rewɓe noon gonno toon on saaha ko rewɓe kolla ɗeɗo golle eɓe jogui ko goto e banggue amen leegal amen biyetegal Bambara ene wiye Bofulo ni ko toon nde min keeɓi projet garano hakkude amen jumelage amen hakkude amen e Viltaneuse France e momin keeɓi hakkude amen e mabɓe on saaha ko président amen gonno toon e catal amen ngal o wiyete ko Jojo Koulibaly ko deftere am nde ni woni sababu mum on saaha e président d'honneur Mahi Deme ko sababu mum ni nawi deftere nde France pour hollude ɓe nde golle en ɗam jombugu golli ha holla nde ɗo fedde ko fedde mawde wonde darinide affaire ɓamtare wuuro mumen hamin keeɓe jumelage o nde jumelage o heɓade nde ko fuɗɗo mum fonde nde ko hollude minen jiiɗi koye ballaji ɗo rewɓe ndemi pour keɓaninde no poftiniri ɓiɓɓe munen poftiniri kadi e woɓɓe munen gari ɓiɓɓe mum fof ko ɗanniyankoɓe haade ɓiyade nde heɓde kalis nelduma an kay galle gonɗa gorko ma ala force nde ko ma ƴimane nde ko ɗo junggo ma worsodiri seeɗa ha keeɓa wallude e galle joni ɗiɗon ballaji balli amen no fewi hande rewɓe hewɓe nen toon hande jiiɗani nde hay gorko munen dokka ɗumen kalis ko kañum kokkata worɓe mumen e kaliseje kadi ballaji ɗi nafi no fewi no fewi min keeɓi projet goɗɗo kadi e iwde stebde kay hokkude amen kadi projet goɗɗo affaire kadi ndemeteri rewɓe amen kadi woɓɓe kadi keeɓi on kadi woni bénéficiaire en heɓde ɗum banggue amen wiye légal diawɓe ɓen kadi rewɓe mumen e rewɓe kuñikari foof ene jillitiri hen ɓen kadi keeɓi ɗum ɗon e projet mum Mamadou Saydou haali joni joni président mo haali joni joni o on kadi nde koye hakkude amen kadi e endam jombugu e CTC co de développement en keeɓi oɗon projet million nogasi ko fayi on kadi nde ko en cours woni joni affaire ndemeteri kadi ene reeme mais ko ballaji ɗi ɗo ko mahano ko bassin o ko on woni nde wawa nangude ndiyam e ndiyam ɗam ne seeɓa joni noon min goni e fewnude ɗum so ɗum gasi sallahu jaaɓi ma liɗɗi ɗi kadi maren hani marrede ni ɗum fof ko nafoore e nder kuñikari kala so wondi komin jiyatno ko ha kay min codoye liɗɗi min jeeya ha kay min codoye konko en ha kay min codoyde nde basalle ko to min codoyde pomme de terre ko to min codata ñamako e basalle men fof so wondi ko ha nder kuñikari heɓoto ha guure goɗɗe ɗe gara somara ɗo kuñikari ɗo ɗum ko gartam mawɗam min keeɓini projet kadi holno sukaɓe kuñikari jooɗiri kadi e nder kuñikari ɗum kadi on projet kadi
kadi nafi no feewi pour wadde sensibiliser ɗum sensibilisation no kuñkaranaɓe jooɗori pour wona yimɓe fof mbawi ɗannade haɓade kadi ne nde ɗeɗo laaɗe bonɗe yimɓe jahata bedde commune en laaɗe ne mbartoyo e ɗeɗo ceene ɗuɗɗe ene mbartoyo sa ɓe wuuro bamma aɗa ñamaɗa haara tawa a wet a riddaka a nanaka kaso a mayane e dow canal a mayane nder ndiyam ɗum ko yettoro Allah no feewi hullu tan fedde nde kala kone nde caɗele gonɗon toon min jiiɗi o yarude en jaam jaam haɗe fof ɗe gasiri seeɗa seeɗa e nder mum noon ha lamdinoma amen e question amen ɓinnuɗo e lamdal ɓinnuɗo ngal holko min golle nder kuñgari mi hokkino président haala kono noon won hundeji kewɗi penato nen ɗi mbawa wadde ƴeeɗe ngari so haali affaire ndiyam nen nde so ndiyam ɓenni ko affaire cellal ɓalli gonga joni noon min mbaɗi toon nde sescom universitaire hannde nder région de Kay fof kanko hono makko ala toon kanko woni sescom premier sescom universitaire nder région de Kay et puis nden ɗo ko waɗa makko ne ɓiɗo million ngaji temedere ko fayi ha joni oɗo gardiɗo affaire d'amen nde ko kanko kadi no hokkoɗe ɗon golle kadi golliɗo ha ɗum fewiri ni hannde nden nde koñi kaari hay sarde yelimani ene ara wadde consulté kañum e safrade nder nder sescom de kuñakari ɗum noon ko yettore Allah no feewi e nder mum kadi sa wini nde yo cellal waɗa nde il faut jangde ɓamto e ɗum kadi ennam jommu kadi ngari golli e nder mum ha no feewi mahi classe uji mahi addi defte waɗi bibliothèque aji e nder kuñakari pour ne nde sukaɓe kuñkara ɓe janggiri e caggal mum kadi hay radio ngoɗo ngoɗo jiiɗa toon ngo a waɗi toon émission ma no mbiruɗa ni ngoɗo radio kadi junngo enɗam jommu nene ngari cote paroɗen nde pour radio ngo heeɓo e hakkude anicité kañum e mairie ko enɗam jommu yomno o kadi cote part aɗa enɗam jommu kala nde ko arno on saaha cote part mum ko minen joɓanno pour nde no gueɗe ɗe mbawa heɓade voilà no wuuro ngo ƴellitiri no mairie kadi ƴellitiri pour ne nde min ballotira min gaccani golle tan e junngo maire amen pour ne nde min gandamo ne nde toujours ne nde koye makko min gondi koye makko min gondata koye makko kadi min gurdata e gurdam moƴƴam fawade ne nde développement e kuñikari walla ɗum yo noon ɓeydude hen seeɗa par ce que ɗeɗo gueɗe fof hanani accede caggal ko kuñikarnaɓe ɓe mbaɗi hay laaɗe ɗe joni saɗen nde hannde ko waranno illa tiɗɗo hoore hannde saɗa ittude bujjo mum lumbira lanane nde tawane nde memani ndiyam yolaki o tiɗɗo hoore tan yolto hannde laaɗe kadi nde kadi min keeɓi kadi oɗon kadi projet hakkude amen e Viltaneuse e mairie amen e Viltaneuse pour nde ko jokkodira ko par ce que ko ennam jommu woni sababu mum no Viltaneuse kañum e mairie amen jokkodiri don noon ɗum wawa yejitade hayso ko mairie o e Viltaneuse woni gollodirde hannde ko sababu o hanana yejitede kadi ko sababu o addani amen nde hebde Viltaneuse hannde e mairie amen nde gollodira laaɗe ɗe kadi e ɗen ɗon so lumbo fof ko bujjoy sa jogi carte ma kadi ha ndungo ɓenna tawa yoɓata joɓa carte ma tan galle ma fotano lumbiri hen ɗum foti ko newara pour waɗa ɓiɓɓe amen waɗa keɓe caɗele nder ndiyam ɗam ɗum fof tan ko ballal pour nde waɗa yimɓe keɓe caɗele nder ndiyam ɗam ɗum fof kadi ne hanni salmineɗe ɗo no feewi beele fedde en ɗam jombuk ina rewi ndo ko fate kayitaji wuuro ngo saabu aɗa andi wuuro soko ala kayitaji ngo woodani kadi mineni mbiɗa jombuko ko walla kuñakari ko commune urbaine donc sa nani commune urbaine noon firti ko wuuro woto tan woni commune beele oɗon mbaɗa yimɓe sensibilisé gila e hoddiɓe moon wonɓe e séraji moɗon ha e onon wonɓe ɗon ɓe beele fedde nden darni ko fate kayitaji gam andini yimɓe nafoore kayitaji ɗum kay anda kam kala ko nen nde kone nawra ƴellitare wuuro il faut nen nde affaire kayitaji gone mum so kayitaji ngala e wuuro ɗum moƴƴani hay fedde amen ndeɗa sa enen nde miɗen kaalirndani minen nodde nen min mbaɗi ɗum ɗo wonde ko minen jogui papier e amen récépissé amen nde yalti gila 89 woni premier président men ko El Hadj Mamadou Sorosi hannde alhamdulillah kanko woni hay ambassadeur men hannde to Tunisie kanko joni hannde Tunisie kanko woni premier président fedde nde ɗon noon kay ɗum ko hollutanen nde kala ko diwan ko wonde so papier ji ngala hakkude moon ɗum fewata il faut papier ji gonɗo ɗon hakkude guure ɗe hakkude ɗum ɗo seliragal e nangutiral fof wona ɗon jumelage en hay yimɓe cikka jumelage o ko fuɗɗo tan ko hakkude ɓaleɓe e tubakoɓe ala hay guure ɓattodirɗe mbawi wonde nde hokkodirde juuɗe gonde funeɓe gollida sa yimi hay barage amen o joni guure séraji amen ɗe fof gari golli hen hay ñanden joni tatagani ene gollede tintillanaɓe gummima tintilla arde kuñukari wallude nende kuñukaranaɓe nende wallude par ce que Elhadj Martal wona kuñukar tan jeeyi Elhadj Martal ko kayi koko ferdani ene jooɗi hannde tintilla ene jeeya nde e ummudeɓe e Elhadj Martal arde e nder Diombougou noon ɓe mbawi wiide nde golle sakumar gollunoon e golle ene mbiyene gona hen sérat gollitani nde ko ha joni papier kalɗaɗe il faut ɗi gona hakkude yimɓe gona hakkude wuuro pour nde golle ɗe jarata yesso a jarama no fewi on beltanama tigui tigui en nani tigui tigui haala fedde en ɗam Diombougou e golle ɗe fedde en ɗam Diombougou jogui onon ceerno Mamadou holko mbiye toon pelle
keddiɗe ɗe mbaɗani hono golle ɗe mbaɗɗon ɗe walla diwanuji keddiɗi ɗi mbaɗani hono noon saabu tawi en mbi enɗam jommugu ina wawi taw guure goɗɗen toon ko wayi jafune en sero en walla sero mata koye enɗam jommugu jeeya sero no woodi donc kono noon e nder guure ɗen keddiɗe ɗe mbaɗani hono association mbaɗɗon holko mbiyatoon yimɓe ɓe cuwa wadde hono oɗo association mbaɗɗo holko noddango mbiyatoon bon noddango joguimi haalande pelle keddiɗe ɗe yoɓe gandu enɗam jommugu no woni gollirde ni kala gollirɗo ɗon ko wona wuuro ma tan de ko diwan ma yarata yeeso eyyo gati enɗam jommugu Allah kamen hunde wotere mbiɗen jetta Allah mbiɗen jarnoen Allah no fewi fuɗɗiɓe enɗam jommugu ɓe hewɓen ɗo hannde guurani yalla yurmoɓe yaafoɓe noon kamɓe ɗoɓe puɗɗi ɗo hayre mabɓe oppude tawɓe pormi miñiraɓe mabɓe woɓɓe wonno ɗon place o ɓen kadi ne jaari taw pormi miñiraɓe munen ɓiɓɓe munen minen foof ko noon min goori wata affaire wuuro ma e golle diwan ma wata fattu hunde fof goɗɗum mbiyama kalanɗani jaaha sa nani tan wata yaw ko mbawɗa ko minen joni min jarno bagiraɓe men sone mbaɗarino min ɓama banguji min gajjana siège uji min joƴƴina sere mabɓe ɓe ñala men kamɓe ɓe darta ni wonde o ko suka waɗa arme ma oɗo suka waɗa kalle mo ɗum ala hen kono noon min jangguiri so renoon waɗe sa nani tan ko reno affaire wuuro ma diwan ma sa nani tan immo gara sa ari aɗa sere maɓe jangde hunde fof se sere jangguirte minen min jangui ko sere babiraɓe men moñiraɓe men ɓe président ɗo gonnoɗo guila e bammen Alpha Dia kanko ɗo iwi ɗon ko mahidem président d'honneur hande kanko waɗa président enɗam jommugo ɗum woni bureau international ngo fof wonno seeɗa hande mino ɓe mbaɗi kam président lomtimi ɗo joni ko babiraɓe kañume kawiraɓe moñiraɓe foof ne hen noon ardimɓe kam ɗo ɓenne ɓe gardani kam taw ɓe goppi kam so gardini neɗɗo ko balle jomum min mbiɗa yetta Allah mi jarno ɗo bureau Bamako ngo e bureau Mali ngo fof no fotiri gadi ɓe gardini kam ɓe balli kam noon diwanuji keddiɗi ko mbiyatmi so nangodiri so kala mo gardini ɗon balle jomum neɗɗo goto ha hunde wawa anden a gardi ɗo kala garnaɗo nokku diwan ma e wuuro ma wota monikino kala ka anda lamɗo neɗɗo goto wawa andude foof wonɓe gardoɗa ko gandi ko an to fecce mum anda mino sa yi fedde hande Bamako ɗo e malɗo en yaari yesso ɓe gardimɓe ko hakkillanteɓe ko golloɓe yimɓe façon fof ni hen won ɓennuɓe hay plateau monɗo docteur Seydou Sy hande ko professeur to Posito o rewi ɗo yayambo joɗiɗi ɗo mi so yimi haala tan ɓe gardimɓe wona tan mi wawata haalde foof mi ganda dema mo jejjitmi ɗum noon diwanuji keddiɗi ɗi ganden ko nanggodiral wawata nabde en hande en jii fulɓe eɗen keewi kono en nanngodirani ko ɗum tampinen sen nanngodiri en ballodiri hande en jawetake gadi joguiɓe ene fulɓe worɓe dariɓe ene fulɓe golloɓe ene fulɓe ɗum woni rewɓe mun woni worɓe munna ɗum noon nanngodiren minen kuji enɗam jommugo sa yini hande ande fedde ne yaari yesso mi pattata ha gouvernement ara kala kone waɗe ko minen gadoto immade daroma min mbaɗa mairie amen ko minen hani koye amen hôpital hande investir o ko enɗam jommugo dari maayi joom kalis en ɓe guitta boɗɗiri mumen mbaɗa hen ɓe ngala kalis ɓe gollidira doole mumen ɗum so waɗama e wuuro yaran yesso diwan yaran yesso o ko ɗum nawori kuñigari yesso ɗum nawori jommugo yesso kala kone golle ndenden nanggodiren gollen mi ñaagui bandiraɓe fulɓe heddiɓe nanggodiren ɗum ko nafaten ko sen nanggodiran tan heddiɓe jalanen en jii eɗen keewi ko waɗi en ngala doole han noon fewi ken nanngodirani kala biyowo mbimami sen nanngodiri pewnen diwanuji men ɗi heddiɓe garan jante men ballen kono noon sen mbita eɗen goppa tan ha laamu ara malla ha goɗɗo ara walla en taw en ballani koye men ala kala projet mo jiiɗa kuñi kadi kala golle ɗe jiiɗa golle kuñare ko kuñareɓe gaɗi darade ɓe golla kala garɗo noon so yii tan a onon golli ɗum ɗo a minen onon kaani wallede ko ni ɓe mbiyata holko waɗi ɗum ko darade adide darade nde mon foof ko wawi ko ene waɗa ɗum e bawɗo jannguɗo affaire docteur agal o ene waɗa ɗum jannguɗo affaire ndema o ene waɗa mon foof tan domaine mo woni o ene waɗa hen ɗum noon mbasoyo toon tan bandiraɓe fulɓe ɓe ko nanggodiren waɗa yew ko mbawɗa ko waɗ ɗum goɗɗo so waɗi ko wawi ko so waɗi ɗum wallay fedde men e pelle men ɗe ɓamtoto leñol men ngol kadi ɓamtoto a jarama président gartata Yaya Mbow Yaya beele ko holko mbiyata yimɓe heddiɓe wiyoɓe kañumen ko jooɗotoɓe tan ha projet ara so projet ara kañum mbawata waɗande koye men hay hunde hol wasiyama dokkata ɓen e hol kadi mbaadi hol kadi ko kalanta ɓen oɗo saabi alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen jetta kadi Allah kadi en juula e rasul eɗen
kadi darno jinnaɓe ɓe hokkude ɓen hannde cellal softede arde hawdere oɗo émission e so yi mi haali defte amen ɗe min pewni ɗeɗo ɗe ko hollude nin nde jooɗiɓe nin nde ha faɗa e gouvernement ɓe waɗa ɓe jooɗo ko rendi fof huule horme herse ko teeli fof songue joni noon ko ɗum addanamen nin nde wiide dendal ɓuuri ceeral si ɗe ndendi tan jañi ko mbaɗɗen ndendi tan feewan Allah yi so ngoni ɗiɗo kanko o wonti tatab mon so ngoni sappo ko sappo e goho mon so ngoni temdere ko temdere e goho mon kamɓe yimɓe ndendi Allah ene wonde mon mais son ceeti tan Allah ko ɗa juñoto daronende e haajuji mon ɗum noon ko mbiyami nende bandiraɓe seediraɓe mbatte hakkillaji e koye men hande yettima waktu hooram goto foof wiyata ko hooram leñol fof nen darni leñol mum enen ɓuɗɓe fulɓe batte holɗum en nangotirta batte holɗum nende e jiɗodirta batte holɗum en pamodirta batte holɗum nende en kokkodirta juuɗe gaccen koye se mbaɗi ɗum tan en jaran yeeso min ñaagui bandiraɓe kala nde jiɗɗo ƴellitare yo arɗo iɗo wadde hunde taw sa waɗi hunde tan a sakki hunde tan janan pawanɗoma hen hay saɗa mi yiiɗi maade huɓere ko ma mbaɗa suppagement taw sa waɗan suppagement tan ara waɗi hen tuufeje tan a wiya aɗa ngabba ala yaata ma suppagement moƴƴo siɗa wadde étage uji ɗum noon nde mbaɗen feere enen ɓiɓɓe fulɓe nangotiren pewjen nde hundeji ko nawra diwneji min ɗi yeeso ɓuuri moƴƴude men ɓuuri moƴƴude men nde ko ɗum ɗon ɓuuri nde kono no mbayɗen ni yiiɗaka haalede mais kono no mbayɗen ni vraiment ene hamni par ce que en nangotirani e jiɗnirani par ce que fulɓe hannde sa eɗen calodiri ko par ce que e jaɓani nangodirde so en nangodiri tan kala ko pewjende nde fewan no yallah fewnan en ha fewa yallah ken hakkillaji moƴƴi nde nangotirɗen e nde pewdirɗen nde ha diwnuji ɗin nde jaara yeeso mbiɗa yiiɗi ha joni nde garta eko fate no enɗam jommu ko waɗi beele guure keddiɗɗe ene poti ko jooɗa tan ha projet arana ɗumen walla ala poti kamɓe ko e maɓɓe ko ummade mbaɗan hono enɗam jommu ko waɗi ni ha ɓen projet ji goɗɗi mbawa arta ɗumen e alhamdulillah rabbil alamina Allah eɗen jetta kadi ardirankoɓe nen nde fewno fedde nde nde fedde nde sosaɗo Bamako ɗo en 89 ɓe kollini nde vraiment Bamako tan nanɗo wonɓe ɗo ɓe mbawa nawde fedde nde ummiɗo mi haalino ko no guure sappo e ɗiɗi hay wonɓe extérieur ɓe ɗen guure sappo e ɗiɗi goto fof waɗi informé yimɓe mum e wonɓe extérieur wonde fedde nde juɓɓinama ɗo Bamako ɗo wonɓe henɓe fof yo ndendu wonɓe extérieur so konngol gonɗon guure gonɗo Bamako ɗo ɗa onon fof wonde kadi e fedde nde wotere to Congo to gonde fedde nde wotere to Gabon to gonde wotere to France to ko noon nende hanguedin ɓe pewniri nende section ngaji e nder section ngaji ɗum noon ɓe batti wadde kadi sous section ngaji ko firtata wane mbaɗɗo joni ko section Kenya ba ko sous section Kiita ko sous section sa ɓami Gabon joni ko section mais ko Argentine ko sous section sa ƴami Congo joni e Brazza ko section Congo fof ko section mais Brazza ko sous section Pointe Noire ko section Ankay ko sous section ko noɓe pewniri kala kuñigarnaji woni ɓe daritinen nde yimɓe mum nde pour nde joƴƴina bureau mumen lewru fof so maayi dimanche garano min ndendina gonɗo bureau nde ɗum ɗo ma ala bureau nde ɗum ɗo fawade e leyɗele e fawde kadi e jogal leyɗele ɗe minen joni Bamako ɗo joni ko temedde ɗiɗi gonɗo bureau mo ala bureau ko temedere joni sa ƴeemi Gabon nde gonɗo bureau ko mo ala bureau fof ko toon ko temenne won kadi gonɓe France ɓe tan ɓe ko uñere mbatta fawa tan duwale wuuro ɗo leydi ɗo woni ɗo kono noon min ndendirta kalseje ɗe waɗa e kesuji so projet ummima tan mi wiya awo ko million ngaji capan joni projet o wiye Mali gatte million ngaji ɗiɗi Gabon million ngaji 5 Sénégal million ngaji 10 Gambie million ngaji 3 ko noon ha million ngaji capanɗe ɗiɗi ndenda lawol gotol sa tawa tan kande nde lamdete a tawanne nde e nder kesuji ɗi fof a tawan kalseji mum ne goodi e nder kesuji he ko lamte malɗo a tawanne nde million ngaji 2 lamte ɗo ɗe a tawanne ɗon ittata ha hedde ɗo gati min jooɗaki ko lewru fof min ndendi nan min piyon min parata ha projet ara ɗum waɗa noon hitande fof ma duguiɗi fof minen min mbaɗa projet kesso wone nawar wuuro amen yeeso ɗum no mbirumami ni hay joni min goni koye golle affaire barrage o joni nde affaire tataka kadi nene golle ɗum kam nende ko ɓiɓɓe kuñikarnaɓe e président men nene golla affaire tataka mais hay projet amen affaire kadi jama amen mawka par ce que ka mawni ka hiɗɗi e ka famɗini kadi wuuro ngo no ndiyam ɗam famɗiri jamanu ni jama kadi famɗini par ce que gérne waɗe toon jamanu garowo jama kadi famɗan ɗum il faut jama mawka wawa ko wonde heɓɓade jamaɗo garowo ɗum kadi ne projet ji amen garoji ɗum firata kadi nde ha jumini ninde kalseje so oɗon gasi kadi projet goɗɗo kadi no woodi gadi minen ƴimi kadi wadde hay soko mini barrage ji goɗɗi kadi gona barrage gonɗo ɗon no gona funnague e hirnague makko pour kadi ndema kadi heɓa kadi marita no fewi waɗa ha tan kanko ko
o nanngata ko yo barge uji goɗɗi kadi gon sawdo makko taw no wawi marde kadi ndiyam ɗum kadi ene e hakkillaji amen eyyi joni noon ko ɗum nde ni min woni nde feere amen min mbaɗirta wona tan ñalawma goto tan min ñewdi guettede kase poste ji amen ko ala ko lewru fof min ndendi nan kalɗo ko ɓikkoji garnaji jooɗi min mbaɗa réunion mum wonɓe keñe baw o wonɗo kiite o wonɗo segu wonɓe sigas o kees o ko jooɗiɗo lewru fof o garan ndendi ɗum mbaɗon ɗon so yiyama sigas o naɓe gadde uña sappo tan ɓe guettete ko kees mabɓe wona goɗete poste mum waɗe ɗum woni nde lacciri ñamete ko jamma mais ko feccante ko gila subaka ma sotte ma yorne ma une ma seeɗe ma condi fof tan nde ha calnge waɗe banggue condi waɗe banggue kadi yiriwe kadi waɗe lacciri kadi nde ñaame ɗum noon so tawi tan ko acca ha fudru tan so fudru yoni tan aɗa sokka gawri ma aɗa waɗa lacciri mbiɗa gam ɗum ko wendo ko ñamota nde hirade ɗum woni kuñ garnaɓe noon ƴoƴi kiɓiteɗo feere yo pewnuninde hirande mumen gila subaka haade futuro yonde haade jammarde ko ni woni min goldirta a jarama mbeɗendi technicien ɓe mbatti baji men joni e ceerno mamadou hol noddan noddata fulɓe oɗo saha joni kadi mbaynoroɗa pulago mi salmina monsieur Diallo mi kalamaga fewi mbiɗa jartoma ko ardi foof an o taw gati daranade leñol ngol weeɓani sa yi hande eɗen jooɗi ɗo min tawi on ko ɗon darani affaire leñol ngol minenne kadi min janta e moɗon min nodda kala pulloɗa wonde e nder aduna Allah he nanggodiren gaste nanggodiran hay hunde mbawa wadde ene famɗi leñol ɓurgol fulɓe hewde mbawi wiide e Afrique ɗo kadi ala fof leydi jaada seraji men ɗo ɗo pullo ala noon nanggodiran ko ɗum woni ko wallete on nanggodiran gollen nokkuji meɗen kadi wara patten mbiyen ha laamu ara ene walla en e sa neɗɗo sa darima tan a yawetake pullo ko ɗum andira enen gay hande ko manda ko kalden pullo wona fulɓe hande woɓɓen ɗon hay so tawi ka a nanta pular yettore pullo wonema tinno tan sa tindima tan to kala joɗɗa wata hirtu wiide ka pullo wata hirtide leñol ma so tawi tan Allah ko womma ko nanggo haccira kallen sukaɓe men ɓe fulɓe rewɓe men ɓe kallen ɓe pular ɓe nana hay mo nanta neɗɗo wawi wonde taw ka pullo tawa nanta pular ɗum noon nanguel leñol men ngol ɗum woni ko nafoore men woni tagal noddago faade fulɓe mbiɗi nodda ennam jombugu kala ɗo mbawi wonde nder aduna Allah e ha joni nanggodiren tinnodiren tagal ɗum noon Bamako ɗo ennam jombugu woni ɗo wona Bamako tan wonde koye nder Mali fof woni ene Sigasso ene Segu ene Kañaba ene Kiita ene Koutala ala fof ennam jombugu guure mawde gonɗo ennam jombugu ala ɗum noon nanggodiren bandiraɓe men fulɓe kala jooɗɗon kala pullo mo gonduɗa wara wi tan wonde jeeya ko jombugu malla jeeya ko ñorma jeeya ko kay ala kala pulloɗo wawi jeeyde nder Mali he sa yi banda nanggu banda pamminamo enen nde fedde men ɗo ko enen jombugo ni ma halle wonde fedde fulɓe e ɓen ponsito eɓe gekkito jangde sukaɓe docteur eɓe ɓe jeeyi kuñigaɗe ɓe mbaɗi toon journée ji ɓe mbaɗi consultation ɓe dokki leɗɗe FM poste e ɓen posé kamɓe jo ɓe jeeya ko funnague mais enen jeeɗen ko hirragal kono wona fof ko nanggodiral ngal kamɓe miijini koye mabɓe ɓe mbi miɗen jiiɗi enen jombugu yaade kuñagari ɓe mbaɗi toon journée mbaɗa consultation dokka leɗɗe ɓe gaari ɓe daari bandiraɓe miskineɓe ɓe dokki ɓe leɗɗe taw e gadda hay diwan goto no holkomo firti ko nanggodiren minen noddama mbaɗami mi ñaagui ennam jombugu min hande gartanaɗo catal Mali ngal kala ɗo jiiɗa pullo wata wi tan wonde so jeeya ko ñorma jeeya ko jombugude ala pullo fof mo jiiɗa nanggumo ha ciiɗa ganda ko banda sa yi hunde fewi makko ko moƴƴani fammimo pamminamo hakkille ko ɗum woni ko wallata ko forcé hay hunde fewonɗa hannde mi ñaagui bandiraɓe ɓe nanggodiren kadi mbiɗi duwo fedde télé men gonɗo o yo Allah nawrumo yeeso mi duwo directeur yo Allah hokkumo kadi no wawi jogorade ar gollide makko ɓe woni ɗo ɓe annene kadi Diallo yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina batten ma ela ɓeyna jokkere en ɗam ko ɗum haala seeɗa joguinomi haalane tiiɗi kala ko fewani haala kam no daɗi bandiraɓe yafuya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Yaya Mbow konngol ma cakkitgol mbaynorɗa bandiraɓe saabu ere jagri men jommi joni kay joni kay weltanade Allah e weltanadema ma Diallo won afa fulɓe minen jarni kadi dennangal golloɓe radio ngo gati ko sababu fof nde koma yette joni noon min jetti kala ɓi pullo to woni e to wonire dow dunde baba adama e
tan ko noddude ewnago e no nangodirɗen gandi ɗiɗo radio ji saysan en waɗa tan ko pour communication wasene yaaja ha battenen do kondirde hakkillaji ha no nangodirɗen joni battenen nde e wadde suivi émission ngaji ɗiɗo gurdam pulago ngal fulɓe ɓe ha wasi yimɓe kadi no keɓiri kadi softede no jaari e guure he nangotira ngako ngo ngaɗon ewnago joguinomi ko ha yimɓe nangotira gona gotum gara ko ɗum nende firtata hunde so tawi hen e goto fof ene teeli banggue mum ko teeli fof songue ko rendi fof huule horse nongo ɗum noon jinnomi e wattude kadi e jarnade e mawɗo fedde amen endam jembugu nde woni Elhadji Mamadou Oumar Sall kañum e denndangal golliyan donc mabɓe e secrétaire général amen Mamadou Lamine Ban kañum e président men vice président international woni Abdoulaye Tombo Dabo ko professeur hannde à la retraite mondo 3 ans kañum e président d'honneur uji amen Mayi Demen Abdourahmane Dem ganduɗa Mahi Dem e Mamadou Dieng en minen calmina kadi denndangal fedde nde e suka e mawɗo e debbo e gorko e jimnande kuñigar fof wiyama assalamu aleykum wa rahmatullah. On jarama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pinal TV wonno hoɓɓe meɗen ko Dia Mamadou Saydou jeeyat toon to diwan meɗen Diombougou hoorejo fedde wiyetenen ɗam Diombougou ɗo e nder leydi Mali porte parole makko o woni Yaya Mbo kankone toon to Kuña Kaari kanko woni jottinowo konngol fedde en ɗam Diombougou ɗum noon on nani ko haali koɓe kaali e oɗo saha joni e ennam Diombougou ɗum noon oɗon mbiye Allah rokku en hawrude yontere arore on jarama.